ñande moobare 17 korsi hitande ujunaji 2025 caggal jibinede annabi Isa mo jaami kisi ngoni e mum o ina hawri e talata 20 taski hitande ujunere temen nayyi e capannayyi e jeegom fergo ñalde malade emen kettoɗen law gori fulfulde TV. Gardini en puɗɗorima he inde Gueno jurmotoɗo jafotoɗo jeyɗo binde jeyi tagoje joom yurmede hubti dinde he aduna joom yurmede hewde heeride to laakara en juuli e bajjo Aminata e Abdoullahi korsuɗo e annabaɓe jeyɗo sababu godal men e aduna. So goto e men woodi woni ko sababude woddemo e wondemo saabi goto e men ina wooda ina wona wadde komo o woodi o woni nde goto e men woodi woni. En jettiri ɗum jomiraɗo tedduɗo towɗo o en jetti jinnaɓe men tedduɓe ɓe woni nene e baba. En jetti seeremɓe men halifaɓe diine e aada e dendagal windere nde ha tengte wiyoɓe mbimi e wimi e wimami to ɓe mbawi wonde kala. Eɗen mbaɗagol ɗo pentol faade rendo fulɓe deftel biyetegel piccali o wi ngam caɗele guurade ɗe jiiɗen e leñol ngol. tenti noon he Muritani e Sénégal jaram bonni sukaɓe owni pittali mawɓe ɗum yawti keerol no feewi maaɓe telɓuɓe keewi ina metti ina muusi ala ko mbawmi hen. Ko ɗum deeduñi ene hocciri kuɗol beele ma wooda ko cifiɗen hen ma wonan en hirjini e jertini. Koye sawtowol Tengelle Diaye mo juude jeeri Welende Diallo mo luggere pooli boɗeji Delo won mo wending mali booli Olel Pinal Touré mo wending mali booli Koolaɗo Diamo Ceelaw Yurmede Kane mo ligsebe gorgol Arɗo Dia mo windi liiɓe Jayre Rimɓe mo windi suukara. Lawguure Fulfulde TV wiyen ala leñol ɓurgol leñol gongol ala ɗemgal ɓurgal ɗemgal woodi tan ko leñol ɗemgal ngal sagataɓe mumen dari cirngani ngam ɓamtare mumen yo joom ñal saro e adunaru ndu kala.